weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to barkewi barkatu wali jantana sange lobali ko waktu yoni ha to wendu bosoyaɓe nder galle alhaji samba gangue kame aminata guise eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal bateau alen sitoye diata baɗowo yagara hakkude dakar kame ziguinchor fuɗɗitima golle mum hewɓe kay yahoɓe hakkude dakar kame ziguinchor kolliti hen weltare mumen mawde no fewi to leydi mauritanie julde korka hanki o hoorejo leydi ndi woni mouhamed cheikh al qaswani yillo yima yogay hôpitaux ji taweteɗe noksoɗa ha tenti noon hôpital national wo dañi yewtidde hewɓe ñawɓe taweteɓe toon o fodaniɓe balle gam walliddeɓe safaruji mabɓe ma en kettoye kabruji men musidɗo moon alhassana oumar mbotia to leydi mali batu jagorɗe hanki galle lamorgo ngo holliti ɓe kadi kala ko fate banggue dillere dawrugol e nder leydi ndi kala dawriyankoɓe e landaji men e yaadi men kala yo cukko e nder leydi ndi nde tawno haalullaji ɗin galana nafoore leydi ndi haydara to leydi guine konakiri caggal pummogal ba wuuri hoore jagoɗo leydi ndi wa arti ko fate kuppiraji kura taweteɗe nder leydi ndi kala wo holliti ɓe ƴetti peeje mawɗe gam haɓade ko fate ɗina kuppiraji kabruji men manen ha to Togo Burkina Faso Nigéria mayen jaha to Côte d'Ivoire Gabon kame mayen jaha to Côte d'Ivoire kame Maroc ha to Tunisie kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laabaɗo listihar kumpitiɗo lasrari jabanaɗo kuɗol guittowo humre kala
ceerno ahmad tijjani diallo gorko mo melga wuro jinneji ko bindowo kono kadi ko kumpitiɗo listihar kamil asrari kala guittowo humre pewnowo dewle an ɗaɓɓowo laamu ɗaɓɓowo golle kono ne kadi jiɗɗo ɓayde to banggue dañal kala sa jokkodire ceerno ahmad tijjani diallo ma a wi alhamdulillah. ceerno ahmad tijjani diallo ko wittiyanke to banggue leɗɗe cafroje yo gay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ha tenti noon caɗele gorago joguiɗo fibron kono ne kadi mo seyɗani memi janowo barogal kala mum fo sa jokkodire makko ma on jewti hen ko yaaji. ceerno ahmadou tidiani diallo holto o tawete hande o tawete koto paris lamorgo leydi france saydi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 mbaɗa 04 04 66 27 kanko ceerno ahmadou tidiani diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal woni ɗon ko musidɗo makko ceerno abdoullahi diallo saydi jokkodirde on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 walla so tawi gonɗa koto rosso e dagana kala jokkodirta koye musidɗo makko ceerno ahmadou dia on noon ko gorko mo leeraɓe mbatta ko 00 221 77 77 537 79 28 musidɗo makko giɗo makko miñi ko ene wiye ceerno souleymane diallo ene tawi ɗon noksoɗa on noon sa jokkodire makko ma heeb tonggode oɗona kanko ceerno amadou tidiani diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene wiya moon ramadan moubarak kono kadi omo wiya on yo en tinno e lewru allah teddundu kettode kaburuji mon e demgal pula afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe nasande sappo e goho seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ha mbawon ladinati moon ɓosoje kame kumpital moon e buuɗe moon yurmede coccorgal e jorgo moon miijoji kala ɗum noon jaaha toon koto lowre moon yittuba tappon weltare tv ma on jittengade moon mbaɗen abonné ma on mbaw hebde kala ko majjirno moon ko fati leppi tarihaji annabaɓe kame buuɗe yurmede dewle e ko nandi hen kala kumpital men ɗemgal pular hanki o noon naggel sosoɓe naggel anɓe naggel guegueɓe e dendiɗa men kala koko ɓesni no fewi ɗum noon ko caggal hankide puuji ɗen mataw puujoje ɗiɗi ɗum noon ɓe kolliti jeeyi sababu mataw ko ñamde men tew walla yarde men ndiyam ñebbe ala kala koɓe keddani en kono noon enen to banggue men en jaafimamaɓe no fewi nde tawno ɓe gowani dañde ko wayi dani hen tan finde subaka tan dañano toñiri ɓe kewani dañi ɗum jeeyi saabu en jaafimamaɓe no fewi ɗum ko caggal toon to rissa tola nde kollinoɗen suka debbo mo duuɓi nogas biyeteɗo fatoumata binto ba mo ganduɗa jibinde sukaɓe nayo to hôpital hen taton ko nde wona hen gotel ko gorel kono ɓe kolliti mbiɗen hen taton ko nde won hen gotel ko dewel hunde jiɓoriɓe seeɗa ko ana ɗum ko kadi transport jaltugol dakar faade toon to fatiga walla faade to Diourbel caggal nde passe wonno temedde joyya won hen yeehi ha wontoyi ujunere walla ni temedde jeetati mbuɗu jeeyi sababu hanki denɗiraɓe kay hanki naggel mabɓe koko ɓesni ɓe ñalli ko fiide ŋayilaji gulɗi jaw kono noon on jaafama no fewi dakar ziguinchor hande o lawol mum ɓeydima newade kene wona hittande caggal nde on bato Aline Sitoé Diatta dartino ya ngara muɗum taw kadi koye seppoji ko fate banggue wonande ñawore Sonko e ko ɓennuno e nder leydi ndi Sénégal on bato noon fuɗɗitima golle mum kene tolno e temedde ɗiɗi neɗɗo kame bagasuji kewɗi kay jetti to Ziguinchor taw kay ko toon to kaggulaɗe mo Ziguinchor kan lana noon jaɓɓama toon jaɓɓugal paayodingal no fewi wonani welema mawɗo no fewi taw ko finoɓe to Ziguinchor nde ganduɗa ko lobbudu ɓurnu lobbinade saɗa yaaha koma ndewa e nder Gambie walla tartoyɗa tartola
ɓurgol woɗɗude no feewi kono kay gonata tan koye diƴƴe aɗa hayda e bem peƴƴe aɗa joole ka ngarɗu ka ellade ha jettoɗa to Ziguinchor walla jettoɗa to Dakar ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no feewi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoorejo leydi ndi Sénégal batu jagorɗe hecciyankowo holliti oddita ko fati banggue ministériel uji ɗi kala ɗum noon ko fati budget financiére état o kala e ustugol yogay dépense uji gam huccande golle kimmiranade e nder leydi ndi ha ɓuura wawde mantinade ko fati newnugol nguura ceerka e nder genni ndi leydi Sénégal. gouvernement oɗo henna kesso dariɗo puɗɗiɗo golle muɗum ɗum ko hanki caggal juulal wonande ngal juulal julde korga ko nden noon jagorɗo min kame pétrole woni biyeteɗo Biram Souleye Diop ko nden suuti konngudi makko holliti omo tindina omo jertina omo andina ɓiɓɓe Sénégal naɓe ko wayno innirde hankadini goto e terɗe gouvernement ko fate lamba walla inde walla kewkewe goɗɗe yo nattu windude ɓattakuji tan ko an mbaɗi paare kaɗo henna lamba walla ni ala wonande ndeɗo henna inde beele kalisaji jalta mbaɗe hen e dow dani henna ɗum kamɓe kucca mabɓe innira tan ko Sénégal woni darde mabɓe hakkude ndema e gueɗe kuccam gendi leydi ndi Sénégal ha ɓuuri wawde ƴellidde ɓesguji leydi ndi Sénégal kala garten koye ñalawma hanki o yogay galleji khalifaɓe diine kamɓe ɓen almameɓe kala hen kay cunnoɗo konngol to banggue khutba mum arti koye hoorejo leydi kesso o to Madina Baya wonande Serigne Mahi Ibrahima Niass hanki erima gouvernement kesso o oɗo saha hakkude muɗum wonande e ɓesguji leydi ndi nde ɓurata kadi jogade culture moƴƴo no feewi taw ko to banggue pinal wawde gurdigu beele kadi laamu ngu ɓe jaɓana ɗum beele golle laamu ngu ɓuura wawde feñde no feewi gam teskede laamu yawtungu heeɓino ñingale mawɗe no feewi ha ganduɗa kala ɓe gaari beele golle mabɓe peeña ko caɗele mawɗe no feewi o jertini ɓiɓɓe leydi noon nde ɓurata kadi ɓattade laamu ngu mbawa kadi jogade pinal wawde jokkodire laamu ngu ha golle laamu ngu ɓuura wawde ƴellitade to Ceneba Khalifa Baye Sirinya Hassan Seck kañumne hanki erima wonande hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nde waɗata jilluji mum yogay galleji khalifaɓe diine leydi ndi gam wo yettodira men o ittodira men kumpa kankone ɗum woni ko holliti to Sagna Bambara Cheikh Ibrahima Diallo ɓi Mouhiddina Samba Diallo onne khalifa erima wonande hoorejo leydi kesso nde wasata yoftade yaafo kala ko ɓennuno kono ne kadi to Oumar Yena e gardegol ceerno Muntaga gardegol ceerno Madani Tall taw kadi julni ko ceerno Saydou Nourou Tall on kadi wasiyima holliti erima hoorejo leydi kesso o nde wonata jaafoɗo no feewi ha tenti noon e gueɗe jawtunoɗe e nder genni ndi leydi Sénégal saabu yimɓe kala en gandi wasa wonde laamu joftigo sen guddi goɗen hello paɗena koye Mohamed Boun Abdallahi Dionne gonnoɗo hoore jago leydi Sénégal kene tolno e duuɓi 5 taw koye laamu hoorejo leydi jaltuɗo woni Macky Sall on noon gonnoɗo candidat iɗi hen sumgoji jawtuɗɗi basno fittandu muɗum wonande ñande 5 duɗo hen lewru toon to Paris lamorgo leydi France artira hecciyanki o to Dakar hanki o ɓandu makko suuta toon to hôpital principal de Dakar ɗum noon o wiroya ko toon to Touba to Guénale Berkeya ari toon noon hanki to hôpital principal de Dakar ari toon hanki khalifaɓe diine aada kala kono kadi ari toon hoore jagade gendi leydi ndi woni Ousmane Sonko suuti toon konngudi mum gam yettude jarde ertude e golle mantiniɗe wonde ɗo henna gonnoɗo hoore jago leydi Sénégal jaltuɗo aduna nde jomiraɗo ɓeydata welede mum e makko hollitinoma ko neɗɗo jinnoɗo jaam kono kadi ko janggannoɗo alqouranil karim toppitinoɗo diine Allah o mo yiɗano ñingde hay goto hay so tawi woni koye fannu dawrugol paaɗen koye fannu goɗɗo garten ko fati banggue ñawoje guenidi leydi Sénégal ko fati e dossier Prodac mo ganduɗa ko Mame Mbaye Niang ɗum noon ko Cour de compte laɓɓinimo ha laaɓi ko fati 29 milliards taw kadi koye koppareje franc CFA taw koye 1000 milliards ujunere milliards ko fati haɓade Covid 19 ko wino wo dirtini hen 29 milliards wo laɓɓinama
e oɗon fannu ha laaɓi ha wi ceera gartatena koye pene laylayti rendo ɗum noon galle lamro ngo yeddi ɗum ha memi leydi wiyede kay wonande armée leydi France tawete to Dakar jaltini armée mumen gam hodde leydi mumen galle lamro ngo holliti ngol cimtol walla ni wonɗin kabruji ko fenande ɗi laaɓani haydara wonande armée leydi France taweteɓe to Dakar lamro ngo leydi Sénégal 350 ala kala kay kaldigal gongal ɗon ha wiyani ɓe jalti leydi ndi Sénégal garten ko fati banggue ɗanle ɗe ndewani lawol kene tolno e jeenayo taw ko ɗannotoɓe ɗanle suuɗayru taw ko nampal naɓe kañumen nanga e nder Dakar lamorgo leydi ndi Sénégal hakkude e mabɓe jaarowo e duuɓi 19 e duuɓi 41 e nder immeuble goto to hakkude wuuro Dakar ngo ko toon ɓe nanga ɓe kolliti noon kamɓe ɓe jokkodiri koye commerçant goto mo Guinée Conakry biyeteɗo Mamadou Diallo onne kadi jokkodiri ko goto guurɗo toon to Dubai biyeteɗo Pissala ɓen noon gonno kay heɓade ɗandeɓe nawdeɓe toon to Nicaragua faade toon to États-Unis de Amérique kono kamɓe kala ɓe mbiyama teb to wakina Nimzat Legal Bay Layi to ne kadi ko suka dognowo sareta kañum fiya toon laaɓi e ɓerde na hôpital hen mo yetta taw wasi fittandu muɗum police mo wakina Nimza noon uditi hen losko kono baɗɗo ngal baɗalo ko baɗɗo e ladde ko dogɗo suwa taw yiyede jahaten ko toon to wuuro teddugo Madina Gounasa hanki o ñalawmo ko julde korka kono kadi hanki yuɓɓinama toon wonande pummugal yanti hen kadi khutba taw kadi ganduɗa koye gardidi ceerno Alhaji Amadou Tidiani Ba khalifa mo Madina Gounass taw koye cimtol Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sara Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sarr Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wurtutogo Madina Gounass Allah namini en lew gorko ndu horama e dow jaam e cellal e kisal Allah noni oɗete alarba wonno ñalawma julde iidi korka on ñalawma noon yuɓɓinama e nder leydi Sénégal yuɓɓinama ko ɗo e nder wurtutogo Madina Gounass. Sara Abdoulaye Sarr ko adiya nde yimɓe jahata iidi taw ceerno yamiri julɓe yamiri bandiraɓe kala goto kala yo yaltin muddu hoore wawa nawde ɗum ɗon de jawmo ko Madina Gounass e on saaha noon dendagal hatojinde hen goto kala wawa arande ɗum beele on ñalawma kam wonda e weltare wonda kadi e weytare taw on ñalawma wata yaade ene yeloyo walla eko nandi hen. Sarr Abdoulaye Sarr caggal nde ha 10h30 yoni ko nden ceerno jaam Tidiani Ba ha leftude Madina Gounass yalti galle muɗum kanko e dental kanko e setto kanko e laamu ngu en ardi en heedi yesso ɓe mbawi rewde lawol nani e nder wuuro ngo ngollon lawol ko direct ha toon to ide noon woni ko funnague Madina Gounass. Abdoulaye Sarr o tawi toon dendagal julɓe e rewɓe e worɓe rewɓe en goni hirnague worɓe en goni funnague wawa idede e gardogol ceerno Ibn Oumar Ceerno e lemtugol makko ceerno bandiraɓe kala keeɓi hen weltare koni hen wayde ɓeydare kono kadi Sara Abdoulaye Sarr ndi ha juula ha gasi ceerno Ibn Oumar Ceerno wadde khutba belɗo khutba wadde fayida haalɗima arab caggal mum otti pular beele juuɗe mbawa naftorade kono kadi hollama on ñalam ko moƴƴo hewɓe ndimɗiɗe hewɓe kadi ene jaafe hewɓe kadi nanne aljanna. Sara Abdoulaye Sarr bandiraɓe kala konni hen weltare no fewi caggal muɗum noon ndi ha gasi ceerno wasi joni julɓe foof downi tidianakoɓe duwani aduna kal no woyi durade kala e saaha caggal mum noon ceerno kadi rofti ngol ɗon lawol bangol goudron ha paye galle makko nde wonno ene yamira on iido yowo yo rew golga lawol somo arta o refta lawol gongol beele janggo e jaam labdi kala ceedano joomum rewino en yaaha en waɗa sunna iidi korka walla tafki. Sara Abdoulaye Sarr denagal juɓɓe kala denagal bandiraɓe kala en gonde weltare kono kadi e ɓeydare e mawde towakal machallah juɓɓe kala beltima. Sara Abdoulaye Sarr e indam dina Amadou Sambalo e denagal dental Dakar Madina Gounass en mbaɗon julmo woori oɗon jarlo oɗon jaafo dendagal équipe o kala équipe buɗal yurmede équipe kabaruji ɗi e dendagal kamɓe kala dilloɓe hen ɓe kala ha hettoɓe kala kamɓe kala ene ndendi golɗe en jalo oɗon jaafo minen to banggue amen ganata e men komin yarliɓe komin yaafiɓe ko musidɗo mon Amadou Sambalo ɗo Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Sambalo to Madina Gounass wonande jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne wiya moon julmo woori
onon kadi jayndiyankoɓe tawi tan to Madina Gounass Daka FM Daka TV dental Madina Gounass dental Daka dentamen tawite ton kala ha tenti noon e duuɗe janggoje Qur'anil Karim Pular Saria e tindinoje faade dewal Allah kala e ñiɓirde e nokkuji ɗi kala en calmini en juurima en mbaɗiɓe julmo wuuri kono kadi Amadou Sambalo siftinde tan wonande Daka mo Madina Gounass koko ɓatti koye mayirɗe duɗo henna lewru yo jomiraɗo rokku en tawede taw kadi wonande Weltare TV ene wawa tawtorede ha waɗa toon ni jewti mum buuɗal yurmede ko fate tarikha wuuro teddugo ngo Madina a Gounass Amadou Sambalo a uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder genidi leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie Imam Ahmed Wuldu Lamrabet Wuldu Habib Rahmana eurima wonande ɓiɓɓe leydi kala nde jogoto jaɓɓal jaam haala jaam jokkodiral jaam ko adi sumgoji tijjaɗi ɗo e lewru juin taw kadi ko sumgoji présidentiel ñalawma hanki o ko julde korka e nder genidi leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh Al Ghazouani ko hoorejo leydi ndi hanki wo yilloyima e nder hôpitoji ɗi noksoɗa ha tenti noon hôpital national ngam juurade ñawɓe wonɓe toon e salmindeɓe e muññiddeɓe kono kadi ko wona ɗum ko kanko on hooreji leydi o fotaniɓe ballal kanko hoore ndi hanki wo jaɓɓima téléphone giwɗo e nando makko woni colonel Assimi Goïta ngam ɓeydade moƴƴitinde cehilagal hakkude leydi ɗe kala e moni kala wiide oya sambe oya wimo Eid Mubarak kullu amin antu bil khayri musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj min calminima. mi salmitima Sar Abdoulaye Sarr mi salmini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe Ayaw TV e ñalawma hande o kabaruji men ɓurtinde ɗo e nder leydi hono Mauritanie ene wayno dey ñalawma hanki o e wertago leydi hono Mauritanie hani e ñalawma hande o koye julde dey guila hanke ha ñalawma hande o ko nden kadi wona caggal kay nde yimɓe kadi hono juuli gummi toon to juulirɗe to e bowe ɗe kay garti e galleji he ɗum ɗon ɓe jaaɓa kay ko kirse mabɓe ngam kay hono weltorade e oɗo hono ñalawma ɗum noon rewɓeɓe kamɓe e dente mabɓe e surtout hono basal en hani e pomme de terre en e ko nandi hen e wawde kadi faade kay e caggal nde kirse ɗe mbaɗa tew ngu kadi hono adda ko sahede kay e wadde kay gueɗe mumen ha wawa hono ɓattinde worɓe ɓe mbiya kay hono yo meeɗ hen guila kay guilay firsaji ɗi hani e tew ngu no ñamirtini eɗen keeñe ɗum noon ko wellamma e waytare e jewte kadi hono payodinde no fewi e goto foof e kadi ene wiya goɗɗo on yen battani kadi ko mo wuuri en ɓeydi eɗo usaki e dino ni woni ɗum noon gardiɗo hon leydi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani o wi won caggal ko ɗum koy ko tebbuji ñamete e gueɗe baɗe jarameje e kono nden ɗum noon poftoɗe ñalawma taw kadi ko alkamisa o e aljuma o poftoɗon mbason woɗɗude e nde tawno so tawi won neɗɗo ummima korka ene wayno ko hisɗi so tawi hono naati deedi mumen moƴƴi kay ko kadi ko wasde woɗɗude kadi won galleji mumen deeƴa ɗon ɗum waɗi noon o wawi ko rokkudemo ɗeɗon balɗe ɗiɗi e wasde kay e wiide wonde hara mbawa woɗɗude galleji mumen caggal ɗum e jonde jagorɗe kono leydi kono Mauritanie nde wannode nde kaali wonde kay alay saago keeri ɗi taw ko leydi kono Mauritanie ɗi ɗi mbawa kadi simbinede woniyankoɓeɓe heɗɓe ngal ɗon banggal mbawa kadi taw titinede matema mbawa kadi kono wadde kono golle mum no paadi ndena leydi ndi ɓe mbi kadi o ɓen kadi jibinande kono leydi ndi kala jiiɗo kadi neɗɗo kadi mo famani mata kadi ma wawa koto jertinde kadi taw kadi ko laamu ngu leydi Mauritanie noon guima weltare e jeeyede e jiɗodire taw kadi ko fedde UNICEF wondude e fedde taw ko toppitiɓe rokkude debbo fodde mum ɗum noon ene wayno manda o ko duuɓi tati toon to joyrata to nde ko police wawi hono teɓade toon gorko goto taw kadi ko waɗi boniyanke juuɗo toon on neɗɗo fadde kay taw kadi ko nokkuji tati certuɗi mo yiiɗi wen laabi on taw ko juwaɗo wiyete ko
Ali Oudjo Mohamed ɗum noon o wawi hono nanguede kanko baɗɗo ngal ɗon baɗɗo ngal gam rewde ɗum lawol caggal nde ɓe luskimo ɓe tawi noon oɗo ko menɗen wonde e dumburdu ko neɗɗo bonɗo no feewi ɗum noon Sarr Abdoulaye Sarr ko ɗo ko tonguɗen e kabaruji men ɗo e leydi Mauritanie ko ɗo kalɗen hen e dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gol commence ɗo gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi no feewi mbiya tan hooreji leydi Mauritanie walli Mauritanaɓe to banggue foftorde no feewi ñande alarba ƴakkon tew aljuma o poftoɗon walla mbiyen alhamis o poftoɗon ha fayenma aljuma o kala gonon e foftorde samedi o kadi koye foftorde ha fayenma alet daw foftorde no feewi ɗum noon poftoɗe no moƴƴi pofti noon ɓalli moɗon jiwɗon koye nguleki ngulki jaw ha tendi noon ɗen taweteɓe diwan guidima hay nder leydi ndi kala beele kadi ɓalli ɗi poofa seeɗa e nder galleji mumen awdi kumpital men ɗemgal pulaar mbaɗa andi hanki tebbul ɗi no kaldirɗa ɗi tebbul ni a ngoli hen no feewi no feewi ɗum noon min calmini cuddiɗo maɗa ha to haali Abouba hande o to tawete ene yara ɗe kosomeje ene yara ɗi attayuji eɗen mbiyamo tan yo rento no feewi saabu eɗen gandi reedu ndu ko mawndu no feewi to leydi Mali paaɗen batu jagorɗe hanki o ton to galle Kuluba gouvernement leydi ndi yaltini communiqué hanki o on communiqué noon sakti ɗum ko colonel Abdoulaye Maïga kan woni jagorɗo joguiɗo konngol gouvernement o holliti hankadini kay ko heddi hen ko kala kay landa dawrugol e ko sengi hen kala yo jomin muɓɓo ha muɓɓo wota e goto haal ko fate dawrugol ni yaade booli ni haalde radioji ni e téléji ni wadde denti mum ni mouvement ji mum ni goɗɗum kala ɓe natti yidde yiide ɗum ha nde ɓe dokkoye yamirore kala jeeyi sababu noon ko haalullaji ɓen dawriyankoɓe ko kalata ko ala nafoore ni kene ɓeydana fitina leydi ndi wonko sohli ko wona haala politique oɗo saaha mo gonɗen nde tawno ɓe mbaɗi jaɓɓal haaɓe tetti kiidal kono ni kadi mbaɗata jaɓɓal haaɓe tetta nokku goɗɗo ha leydi ndi wona e jaam so leydi ndi woni e jaam ko nden noon politique weeli haalde nder leydi ndi kono oɗo saaha woni tan e nder leydi ndi ko gollade golle ɗe ene nawra ɗum yeeso taw wona addude konnguli ɗi ene ceerda ɓiɓɓe leydi ndi sirtinde moon guila nogas e jeegom lewru manu ndu oɗon gandi guila nden laamu transition jooɗiɓe ɓe mandaw men gasi ha laaɓi ɗum jeeyi sababu noon ɗiɗo dumunaji kala dawriyankoɓe ene kaala no feewi gasi ha laaɓi transition foti ko yuɓɓinde sungoji foti ko wattu ni ɓe kolliti yo ɗum nattu kiita ha laaɓa kono kadi ɓe kaɗani ɗon tan e nder communiqué moɓe ndewni eccatal tambingal ɗin téléji radio ji site uji internet caktoji ko fate banggue wonande ɓen dawriyankoɓe ko kaali e gueɗe fannuji ɗiɗon kala ɓeni kadi wiyama yo kiit ha laaɓa yaltinde ɗeɗen gueɗe kala dawriyanke kalɗo woto yaltin haala mum ni natal mum ni ko windi ko haydara ɗum noon oɗo saaha leydi ndi wonko sohli ha heewi ko wona ɗeɗon gueɗe gartaten koye ɓeɗo hen koninkoɓe armée leydi ndi patrouille moɓe mbanno ñande jeetati ndu lewru woni hecci hanki o taw kadi ko toon to guire ɓe mbaɗi toon noon piyanɗe tati gulɗe jaw ɓe puftini toon hewɓe kay ɗuftinoɓe e nder coɗorɗe mumen taw kadi ko joguitiɓe armée ji ɓe mbawi elminde hen noon hewɓe mabɓe kono kadi ɓe kolliti ɓe nangui hewɓe ɓe bonni hen kabirɗe kewɗe no fewi hollitinuma ko état major général armée gendi leydi ndi hanki feeñi e nder vidéo mo 2 minutes ɗum ko hanki caggal pumugal on imam Mahamoud Diko tawiteɗo toon to Alger lamorgo leydi Algérie ɗum noon hanki eɗen gandi Algérie ko hanki jooli kono kadi vidéo ko 2 minutes omo hollita hen omo salmina malinaɓe omo juuro o holliti kadi ɓoyata mawo artu e nder Mali Bamako lamorgo leydi Mali siftinde mon noon guila tan délégation makko yeehi toon ene wonde sifande Alger pelle ɗen guila nden noon leydi Mali Algérie koko herƴino feewi guila nden o tawete ko toon to Algérie woni Alger lamorgo leydi Algérie to leydi Guinée Conakry julde korka hanki hoorejo jagorɗo gendi leydi ndi woni Amadou Wuri Ba caggal nde fummi toon to juma mawɗo mo Conakry juma mo Faysal holliti toon noon e yeeso médiaji leydi ndi wonande kay kuppiraji courant teskaɗi e nder leydi Guinée ha tenti noon Conakry o holliti maɓe daron ɗum ko ɓuuri yawde kuccam gam ɓe ƴetti kay
mbele ɗeɗo hen gueɗe mbawa tigui gasde ha laaɓa ɗe ƴetti ngal pellital ɓoyata ɗiɗo hen kuppiraji kala ma gas holliti ɗiɗo kuppiraji jeeyi sawa ko guila tan wonande deppo carburant cumɗo e mayirɗe hitande mayde ɗo hen nde to Nigéria haɓade ko fate banggue dirtingol ngaalu leydi ndi jeeyi sababu ngal catal ngal ɓe mbiyata FECC ɓe tetti kene tolnoy 30 milliards taw koye koppereje neera taw kadi koye 5 compte bancaire jeeyi ɗum ko debbo gonnoɗo jagorɗo kaɓotoɗo basal e nder leydi jowaɗo e golum o woni biyeteɗo Betta Edu mo ganduɗa hande o ko jowaɗo e golum kene wona 30 milliards koppereje neera milliard koppereje neera woni ko teta e compte makko ma wonoya 24 millions koppereje dollar tene kadi ko jagorɗo kaɓotoɗo basal ko kam wattidi wujjude ɗeɗo koppereje kala ndeke yondeke kanko asata woyndu basal omo yolɓite hen ɓen miskineɓe oɗo sanon luskoji ene jokki e oɗon fannu to Burkina Faso mouvement Senesa ɓe kolliti Mambat Sitting mawɗo no fewi ɗum ko janggo aljuma sanga 9h-10h ngam wullitade neɗɗo mabɓe biyeteɗo Guy Hervé Kam biftanoɗo guila janvier e nder ndeɗo hinna hittande ha hande ɓe gandaɗo heedi ngam wiide on yo accite ko ɓuuri yawde e yaccade ngal moɓodiral ngal watta koto sourate national ne tawe e ndeka waga a dugumo Burkina Faso to keddorɗen capitaine Ibrahima Traoré itti e gollal muɗum woni capitaine Aboubacry Sidika Bari commandant mo ganduɗa 34e région mo Fada Gourma on woni guittaɗo e golle mum ko goɗɗo watta hen beele huccana golle haɓade gueɗe ceɓɓitiɗe e nder leydi ndi to leydi Gabon jonde kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala kene wona 600 délégation ngaji tawtoraɗi moni kala addi hen yiyande mum ko wona ɗum ko hewɓe iɓe diaspora kolliti minen komin doctoreɓe kono leydi ndi ne ngakki safara ɓe kolliti ko ingénieur en to banggue bâtiment ji kono wontan ko maɓe guitte Sénégal nde leydi ndi wawa gollade goto kala addi fannu mo yaari fandare mabɓe kay ko leydi ndi nde jangde nde yarata yeeso golle ɗe jaara yeeso beele leydi ndi wawa yaltude caɗele sirtinde moon nden jonde ma duuma ɗo ha 30 ndu lewru ngala miccade kene yaltina leydi ndi e caɗele kiɓɓuɗe hande o taweteɗe e nder leydi Gabo tottogo gouvernement o haaɗi kala ko fati seppoji ɓen dawriyankoɓe noon nodduɓe seppoji ñalawma janggo woni 11, 12, 13 ɗum noon koko haɗa e nder leydi woni ñalawma hande o 11, 12, 13 kono kadi caggal nde laamu ngu dirtinno ko fate sumgoji tijjanoɗi nogas ndu lewru kono wattama ha nogas e jeenayyi ɓe kolliti kamɓe landaji lundogo fodeɓe gueddata koɓe yahoɓe sumgoji saabu 2018 ɓe gueddino sa tuma nde laamu ngu holliri sifa goɗɗo kono ɓe kollitiɓe gueddata maɓe jatigui ɓe gandino laamu ngu ko woni dow mum ko ala kala ko fewi hen ɓen sarɗiyankoɓe ganduɗa happu men koko gasi guila hitande yawtunde 2023 hande mbiye kadi yo goot kuulal kesal ngal ganduɗa ne wawa rokkude sembe wonande lamɗo leydi ndi holliti hay loppeta ɓe ngala hen hay seeɗa to Côte d'Ivoire hakkude me Ukraine jillu cikko jagorɗo affaire étrangére mo leydi Ukraine yettima to Abidjan jeeyi sababu noon ko uddidemo toon ambassadeur mabɓe taw kadi ko ambassadeur joɗantoɗo Ukraine toon to Abidjan ɓe koliti noon e nder leyɗele jeegom maɓe guddina leyɗele mabɓe ko wayno RDC Congo Rwanda kono kadi Abidjan hande o ɓe jaɓɓima ɗum toon jaɓugal payodirgal to Côte d'Ivoire tefankoɓe kamɓene wonde buuseɓe leydi ndi e garde gola wonande Traoré nafa ɓe kolliti ɓe ɗoftima laamu ngu e sariya kay mo hollirno lewru korka ndu kala tew ɓeydaki e ndeka leydi Côte d'Ivoire tew kay kilo muɗum ɓe jeeyata ɗum ko 550 mbuɗu ɗum noon ko tew baɗɗo ƴiye tew mala ƴiye noon ko 300 ɓe jiyata siftinde moon tew ɓuuri serde koye Dakar walla ni Sénégal ɗon ɗo tew naggue yeyete 800 tew dammol yaha ujunere kamɓe toon tew ko o 500
e capanɗe jeegom baɗɗo ƴiye mo ala ƴiye ko temedde jeegom kono noon ɓe kolliti ɓe mbaɗi tan ko sadak fodde laamu ngu no holliri kono ɓe erima laamu ngu nde wawata walludeɓe beele kadi coggu ngu ɓuura ɓeydade seeɗa so wona ɗum tan ene gasa ɓe mbasa yaltude e koɓe jeeyata ko to Niger ken tolno e koni koɓe jeegomo mbasi fittan men wonnoɓe loyde men ne garta koto mabɓe yaɓɓi pittol waɗani kerol bangga leydi Mali ɓe noon mbasi hen pittali mumen to Tunisie paaɗen ko fate banggue ɗannotoɓe e ɗanle suuɗayru taw kadi ko fedde ONG tunisien ɓe erima windere nde oɗo saaha kay ɓeydima kewendi ɓen ɗannotoɓe ɗanlede ndewani lawol ne tawe e takkomaji ɗe leydi Tunisie ɓe kolliti hecciyanke o ɓe nawni ɓen ñamde e jaram maɓe gonu hedde ujunnaje jeeɗiɗo neɗɗo ɗum noon ko toon to Asfah ɓe tawete o saaha gona ɗo ngam hulede kadi koko ɓeydi walande ɗanle ɗe ndewani lawol ɗanle ɗe ndewani lawol to Lampedusa to ne kadi ko hanki jammo faade Italie laana migrant en ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol woni ko yiwi hen jeenayo mbasi pittali men ɓen kam jiyama sappo e jo porté dispari majji bebbeyel gotel ne hen kene foto wonde nogas e ɗiɗo mbawi faabede hen kene foto wonde nogas e joyo mbawi faabede hen nogas e mbiyan tan nogas e ɗiɗo mbawi faabede hen kono kadi hollitede wone mabɓe noon majji hewɓe hen cuwa taw yitede to Maroc julde korka hanki Roi Mohammed VI yaafima ujunnaje ɗiɗo e capanɗe jeenayi jeeɗiɗo taw koye dumbanoɓe e nder leydi ndi yo jaltu kaso kono kadi taw ko waɗɓe gueɗe koye fuuɗe taw wona gueɗe tekkuɗe no feewi paaɗen koto joolam jaɓe to Gaza gardiɗo Hamas Ismaila Hanneyna e nder jayinde Al Jazeera wo holliti e nder fiyande Israila nde waɗi to Gaza ji sababu suka makko tato taw ko worɓe mbasi en pittali men tanirama ko hewɓe kadi ma yi hen ɗum holliti ɗum koye jayinde Al Jazeera ɗon ɗo ganduɗa hande ala kala kaldingal keɓangal ha laati to banggue hakkude Israila kame Hamas nden nde joɗi noon toon to Caire lamorgo leydi Égypte gartaten koye parlement Union européenne hanki mbaɗi lulde mabɓe lulde nde noon hanki waɗaniɓe gartam kene foto wonde duuɓi sappo pawɗi kay kaldigal dokkonogal heɓayde ko ngal tigui heeɓa no gase jeeɗiɗi leydi tawitendi e nder Union européenne hankkadi ni kala hen leydi ma wattu wadde ballal mum ko fate ɓen ɗannotoɓe ɗanlen ndewani lawol so tawi kay jettima ko wayno Espagne walla Italie leyɗele ɓuuri wawde arde ko ɓen tan ɓuuri wawde mayde hen woɗɓeɓe ne mbaɗata hen ngaluji men kamɓe kala ɓe mbawa kay toppitade oɗon fannu kala hen kayɗo goto yiiɗi wadde asila taw kadi ene wawa newanade ɗum yaade toon so ala ko heddi kadi so wona woni jomin ko nawteteɓe taw kadi jomin e nawte leydi muɗum ko ɓuuri yawde e yaccade to États-Unis de Amérique Joe Biden e rima Washington chambre de représentant wonade kay nde fotata jaltingol milliard uji faade to Ukraine ɗo ganduɗa hande kay koko juuki caggal hakkude républicaine kame démocrate en Sina hoorejo leydi mum Xi Jinping jaɓɓima hanki to galle mum lamorgo to gonnoɗo hoorejo leydi Taiwan woni yonga jo ɗum noon ko ngol woni goo kay joddadeɓe ɗum noon ko yidde jippinde tension taweteɗo hakkude leyɗel ɗiɗi e Ukraine jamma ɓeɗɗo henno ɓe keeɓi 4 missile 4 drone liɓa yogay région ngaji leydi ndi yogay isinaji keeɓi kay derguitede hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o to Madina Gounass wuuro teddugo ko Amadou Samba ɗo to Mauritanie ko musidɗo moon Alhassane Oumar Mbodj ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar kettimalaki jaam yo jamal hiran en